tedduɓe bi fullaɓe lamlam jomen sahaji yaroɓe kadam sotoɓirdam on mbiyama assalamu aleykum moɗon ɗum noon caggal yettude Allah e nulaɗo mum ko yettude jinnaɓe men e jinnaɓe mumen en jetti hilifaɓe diine e hilifaɓe aada en jetti anduɓe leñol ngol e alduɓe leñol ngol ɗum noon ko musidɗo moon debbo mo wasa kodde mbayla on woni ko Dia Aliou Wade walla mbiyon madame Hott Dembajo Isaka Hott ɗum noon mi salmini moni kala inde mum e yettore mum sikki ala ko yewtere meɗen jillu nde gowɗen wadde e kala saaha hande noon woni kolo men ko Amadou Thiouberi Hamme Hamadou so tawi en mbiyama Thiouberi Fouta kala ne andi so tawi en mbiyama Thiouberi kala tan ɓi pullo haymo wona ɓi pullo ne andi on woni Amadou Thiouberi Ba ɗum noon Amadou Thiouberi min mbima bisimilla ma e télé men Diaspora Sénégal TV. jarama ka Dia Aliou Wade mi wi mba ko adi foof mi salmini kala wi adama fuɗɗino koye biyo o mbimi e wimami ko imme pulago jofte pulago koye pulago jeeya no mbiɗa ni télé Diaspora Sénégal TV télé ɗe ene jaade zamanu haɗa keɗa haɗa kettina kadi en calmini tanum rasulillahi sallllahu taala wa sallam Sarif Abba tanum nelaɗo eyyi ka Dia Aliou Wade no mbiɗa ni garɗo nodda waɗan ɗum ko yettade heeɗo e kala fannu to nawirɗa mboɗo jogui hen softede nde tawno salamu aleykum tan e télé ɗeɗo ene yona renno ngo ne welto hende tawno koɗe keɗaɗe ɗum nde mi salminima Seydi Waddou ha min gandi kadi ka debbo ñeeño joom gueɗal tawɗo fina tawa ɗum nden so tawi yewtere wiyama yillade ko ɗum jokkere en ɗam saabu yillade kala jilloyiɗo kadi ma yille ɗum nden noon mi salmina tan mi yowɗo mi fada kadi e namde goɗɗi so Allah yanti hen ɗum ɗon bandiraɓe e sehilaɓe ko oɗon jiiri guita moon hande kole men ko Amadou Thiouberi noon hay goto hande hollirtama ɗo e nder leydi ndi won noon nder leydi e caggal leydi foof ne andi mo saabu ɗo kewɗen wiide ni ko kanko woni bambaɗo guendi so tawi en mbi bambaɗo guendi noon enen foof eɗen gandi miijoji men ma dok e Amadou Thiouberi walla kadi mbiyen bambaɗo développement nde won noon kala kene ɓamta leydi ndi walla kala kene ɓamta diwan makko e honande en omo tawe hen wadde mbiyen Amadou ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema jaajjo guddiriɗo e kala fannu ene yaara toon nde won noon omo wawno rewde tan e hoddu ndu omo wawno rewde tan e ñagude nde kono ɗum ɗon foof e waade noon sikki ala kala to jiiɗen dente Haalpulaar ne denti eɗen keewi yiidemo omo waɗi hen fodde makko ha timmi ɗum noon Amadou Thiouberi bandiraɓe hewɓe ene beltoro hodduma hande min mbasa hebbinde haala min ƴeewa so tawi amin daña ɗo jaruji baɗɗi fayida walla yillam baɗɗo fayida ɗum ɗon ko yewtere men jillu men nde Amadou Thiouberi Hamme Hamadou ari yillade en gorko mo Hamraɓe Amadou Thiouberi fiyan min hoddu ndu ha wuula jaru min nanani de jaru oto jaru sa nani jaru ko jari ko woni jaru ko ñalaɗe jeeyi jaru joom golle en jabareɓe jeeyi jaru jaru sooɗi ñaami soodanama ñaami ñamlima ñaami ñamlanama ñaami bire bille beede eede tongo mayel diboji amuna galo mo kunta ngurori galo ñamani gacce gala ñayani goto galo cakkal cakkiti gala suudu amuna galo kanko adi yiyeede adi yiɗe tota so jogade foji bonne malaade jaabi foñana bonne malaade jaabi bonde ne jiifa wilani bonde samani bonde mara hen jab daña sara mulo molo pulak dandema dando hoore mum jar noddi ngajel ili jumba hawa sere puneji o woni président suudu men SAS jar noddi ceerno Mamadou Lamine ceerno Saydou oɗo woni président Samsul Huda momin mbima so Allah yanti hen télévision e yamiro directeur mon bisimilla mon toon oɗon pada oɗon keɗa nde tawno télé mon ɗe kadi ene jeeɓe dala monde entier e Kadia mboɗo weltino feewi ndeɗo jonde wiyetende yillade e kadi kala ko namnami hen mboɗo jogui temps e banggue hattan ko paami ko mi jaabo e fannuji foof noon
non ko ɗon tigi musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam jomen sahaji en yaroɓe kaɗam tottortoɓirɗam Amadou Hoddu ndu min jiiɗa piyaru seesa min jiiɗi ko mbaɗa ha doole pullam Abdourahmane Dia en calminimo omon to Italie jeeyaɗo Madina Sandé pullam Alaji Abou Diallo Balel en calminimo ha toon to Gabon kono noon kadi en calminat pullam on woni Ada Sall gonɗo toon to Mali dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɓe pagguiɗi en kala no fotirno en calmini ɗum Sadio Sow pullam gorko mo Marsa en calmini moni kala omo tawe toon to Paris la France dendagal ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam jomen sahaji en ɓe en calmini moni kala inde mum e yettode mum ɗum noon Amadou Thiouberi hamin keewi nande oɗon mbiya pullo woni dikko manda bambaɗo woni Samba e holɗum hakkude mon e lawɓe e pulagu ko ɗon jinmi cukkitira labbo dikko pullo Samba bambaɗo Demba jalliŋeere fuɗɗi gaynaka nayi nagge nge dikkudi ko puneji hakkude pullo e bambaɗo e labbo ko enɗam woni ɗon ko fina tawa ɓe ndendi gila nagge nge ko woote ko ɗon fuɗɗori ɗo woni indicatif pulagu ko heddi ko fof ɗo yalti nagge nge yalti koye maayo biyeteɗo Hammadi on adi yiide nagge nge Hammadi o on woni jogorɗo wonde labbo on saaha noon fof tan ko yumma goto baba goto kamɓe jiidi ko Hammadi e Samba e Demba so jawdi dañama noon alay saago reene ɓe mbaɗi gorle gaynaka noon Hammadi o adi aynoyde Hammadi noon suusa heege woɗɗoyani so woɗɗoyani nagge harata nagge ari noon harani golleje karani kosam heewani Hammadi woni labbo on saaha Hammadi o woni jogorɗo wonde labbo o en paami ɓe garti noon gongol ɗeɗi jofi janggo mum Demba o aynoy Demba suusa ɗom ko woni bambaɗo o woɗɗoyani so nagge ɗom ɗi ñamata ha haara saka goleje kara on woni bambaɗo ɓe garti noon janggo mum Samba o jogorɗo wonde pullo moɓe mbiyata kalfini nagge o woni Samba o aynoy arti nder jamma nagge nge haari ɓiɓɓe kaari kosam heddi ɓe gaɗodiri noon ɓe mbi gaare mbaɗen dani Allah addini ɗum ɗo no gurduɗen mbaɗen société kalfinen ɗum Samba kono gaɗodiren ɓe gaɗodiri noon ɓe mbi Samba aɗa renanen ɗum ɗo ɗen gurda hen kala nde goto men ari noon kaɗɗa ɗum yo kosam jaggu hakkude men ɗum woni aadi hakkude pullo e bambaɗo e labbo woni labbo dikko pullo Samba bambaɗo Demba jalliŋeede fuɗɗi gaynaka nayi ha ñalawma hande noon haɗum heddi marode kala hende goto arani fodde nde kaɗɗa ɗum daale 24 heures fodde makko yaltat no yaltiri fof par la force ɗum ko duwawuma Allah jaabi heddi noon inɗe kinɗe jettoɗe ha yimɓe dañana gurdi tan Allah waɗi kinde guila e gawri ndiɗo wona ñandi ko ni wona feela ndi wona Samba ndi wona suuna ndi wona makkari taw gonga hay gotiri ne wawa wurde taw ndiyam ala ittani noon kala hende ñamɗa wiyete tan ko gawri dalil ka ɗo haala so neɗɗo fiitima becce o wi kanko danma asko fanma galle baba adama tawi ɗon neɗɗo fiitima becce wi kañum danma asko fanma galle baba adama maw tawi ɗon important neɗo golle moƴƴe ɗum nden noon sa namdima même no pulagu hakkude mum e labbo e bambaɗo ko ni pamirmi ko ni nanirmi heddi noon no mbiɗen ni ene yaaha kinɗe ene kewa hinde hen foof ne jogui no waɗi sababu ha feeñi e ɗum woni noon ko wiya baylo ko waylanno ko kaaƴe watta jamɗe o noddira ko liggoto ko hen haydara kanŋe e kaalis jamɗe ko hen yaltata ko baylo o jogi on sirlu ha ñalawma hande ko wiyete maabo ko maɓanno ko garaji waɗa gude yimɓe ne maɓoro maɓa ɓakkere ene maha looɗe payanɗe ɗum ɗo noon no watti noddirede maabo o wi sakke o sakke sakkanno ko guri fawa sakkan en hirkeji e paɗe waɗa tengaɗe cakkoɗen hen ɗum wi sakke o sakke kono foof ko pulagu wi labbo o dawal law o labbo o lekkiki o weela o waɗa bobbi o waɗa unude o waɗa tuturleje o waɗa kolli kala kone sehe labbo o lekki weela ɗum wi labbo kono jiidi yumma jiidi babare ndi fandare e ko wi bambaɗo ko wona fiyede keesi wambe ala ko jinganede marode ɗiɗo liƴƴi kalɗe ɗi hay goto hen ɓuurani yumma o ɓuurani baba kono noon o waɗama fabri o jinganama ko saabi on saaha ñagude heewani on saaha ñagude heewani dalilu ñagude wodi ko gossodiral
sa nani développement aduna photographe yo liggo est ce que waɗa fodde noon hakkude mumen sabu no mbimi ni monin fof meccal mum ngal liggorto hen wuuri bambaɗo waɗata koko liggey saabu araɗa weltinma yewtuma haala fina tawa dokkama o liggi ko heddi noon fodde on saaha so tawi pullo goto e mabɓe sohli toon hunde tawi ko baylo tafat ɓaleri walla daneri ya hoɗo pullo adda o totta pullo rokkamo nagge walla dammuɗo walla ko wawi foof so rokkimo andi ɓe gossodiri par ce que wonko addi ma bo one kadi saña guude waɗa looɗe waɗa payane adda hoɗomo so hoɗimama noon adda hoɗoromo ko addi o accat ɗon o rokka ɗum hunde ɓe gossodiri sakkene kadi wooda ko ɗati so paɗe so sirkeji so labale ko fewni foof adda hunde dokka ɗum hunde pullo rokkamo hunde o acca ɗon hunde ɓe gossodiri wadde wona jaagono gossodira wona labbo one kadi sehat booɓi walla ɓirdude walla lehe ko sehi foof walla unude adda hoɗoro pullo rokkimo fof ɓe gossodiri wadde noon ɗo woni bambaɗo feeñi hokki bambaɗo fartange ƴeew ɓeeɗo kala hen koɗoytoɗo pullo ma wooda ko nawi so nawi pullo wooda ko rokki mum acca ɗon hunde bambaɗo dañi fartange noon nawata ko hoddu mum hoddu wiyete ko hoɗordu ko pulaar o ñawi joni kono hoddu ko hoɗordu par ce que ɓeeto moni fof hoɗorto meccal mum bambaɗo no hoɗoro hoddu ndu so hoɗirima hoddu ndu no hoɗanma ko dokkuɗama fof kadi o nawara hoddu makko wona ko dokkuɗama ko ɗon noon ɓe mbi ɓayɗo jingganama ɗum woni o wambama so yimɓe ɗiɗi kaldi a heedi ni goto wiyete ka wambima par ce que a jingganima bambaɗo dañi favori no premier dokkal daɓɓam ko bambaɗo fuɗɗi e nder pinal pulago a jingganani bambaɓe ko noon woori gawlo noon ari gawlo nde ari nde kañum woni chef pinal ngal foof saabu gawlo en askane ɗiɗo leƴƴi foof kono e pinal fulɓe koni fuɗɗori wadde woori noon ko gossodiral est ce que ko noon banda men hadde ko oɗon keɗori doppi moɗon on jii gorko bambaɗo to natirɗen e makko ɗo yamani gadoroɗen wiide hol Amadou Thioubéry kono noon en gaɗa he wiide hol Amadou Thioubéry won noon eɗen gandi ɓuuri tiddemo ko pulagu ngu ko ɗum saabi gadoroɗen wiide hol pulagu on jiito yaltiri ɗo ko adi eɗen namdo Amadou Thioubéry hol kañum ma en gar hen Amadou min jiiɗi tan ko ya ƴeewat min morso hoddu tan juutndu welndu ndu ganduɗa kadi sa waɗi dendagal bandiraɓe foof ene belto hen nanande Amadou oui Ilimane Siré Samba Demba Moutar koto subajo wurnangue o hoore Cheikh Oumar Foutiyou o ñagodiri dokkodiri nayi albarka gondi o hoɗanama o haalanama wallahi aɗa noon ko gorle e golle jontato fof aynoy woodi bona wodani bona wodda bona ɓuura bonde guila wodani no mbiɗen noon kadi ɗon di président Macky Sall e Mayram Faye Sall tawno ko gorko pullo kadi laamiɗo golle kini yoni memo e saaha mo kawruɗen saabu no mbimami télévision mon to fada to e ñalɗi semaine culturel Samsul Houda ko président jaɓɓi ñalawmaji ɗi président Macky Sall saabu ma yiiru guite ma saabu aɗa fada toon place mon ne toon kadi kono yamiraɓe on gar toon bisimilla wallahi Alhaji Demba Hamme Guissé yalla yurmo yaafo adana ko noon non ko ɗo tigi bandiraɓe sehilaɓe Amadou Thioubéry o wi ɗo ko poyi mo jeeyi leɓol ngol eyyi leɓol ngol jeeyi ɗum ko ñalande kono koye saaha Cheikh Oumar Foutiyou ma Siré Samba Demba Moutar hoɗa walla ngol ɓuuri darjude kam ko on saaha sabu kolli jeeɗiɗi e mawɗo wambaɓe o firloto wonde e almuɓe mum ɓe jewta
konu o min nani o wiyete ko ba jeli ɓe ƴewta noon ɓiɓɓe fulɓe ɓe makko moni fof ɓe janngo ɓe dawra naggam janngo waɗa naggam moni fof heddo ko haalno ko caggal nde poyo waɗa caggal nde poyo wadde ko bakkorgal suusɓe deedi bakkorgal jambareɓe felloɓe diine noon e felloɓe jiyaɗi e jambareɓe fof kala joom ñalade dal poyne nodduma ɗum ɗon poyne nodduma surtout ma kadi to inni hen Cheikh Oumar no mbiɗen ni tan so tawi en kaala en tawat kene jejjitɓe kono noon eɗen jiiɗi kala nde joɗiɗen kaalen galle Cheikh Oumar ɗo e Pikine so tawi en mbi galle Cheikh Oumar eɗen gandi miijoji e hakkillaji ɗi ene paata e toon biyeteɗo ceerno Mountaga Saydou Makky en mbimo Tall ceerno Nourou Tall en ene wonde ceerno Makky en kono noon tan ndeysan ceerno Lamine yo Allah yurmomo yaafoma dendagal famille Tall foof en calmini ɗumen ko wayno Zeyna en Jeyna en foof tan en calmini kono noon en jejjittaɗo en Sarif men o wiyete ko Ousmane Sarif gorko mo Cankon ɗum noon Ousmane Sarif min calminima eyyi en calminat baboye Sarif haydara afa sarifaɓe calmina Cheikh Oumar mo ceerno Basirou Tall Hammadi Bammo Tokara Mamoudou o ko waliwo Allah laaɓɗo laaɓade so yima a malama sa yimo kadi o malama matawde Cheikh Oumar ceerno Basirou sa ari ñaganede Allah wiyama ko jooɗo haala jaabo jaaha paɗen ɗo way kono ceerno Mountaga Tall to Pikine wallahi walla to ceerno Amadou Bambilor moƴƴo moƴƴino jonta jaɗɗo jamanu kono en calminat ceerno men Saydou Nourou Ba mo paate gal eɗen gandi so tawi jambareɓe ne limte o heedora hen caggal pullam ceerno Hamdi Rabbi Diallo mo Wourossogui en calminimo kono noon kadi en calmini kaw makko sehil makko on woni ceerno Aliou Thiam en calmini dendagal jambareɓe leñol ngol kala eyyi no mbiɗa ni ceerno Saydou Nourou Ba mo paate gal o ko ceerno jontaɗo jaɗɗo jamanu waliwo Allah dokkaɗo gon ceerno Hamdi Rabbi Diallo eɗen gandi ko joom gueɗal hakkude mum e kaw mum kadi hoolare tinde woni ɗon comme ko ceerno Aliou Thiam cewgel joom dalilu ha ceerno Samassa en calmini en juurima e almuɓe mum foof no mbiɗen ni ceerno Amadou Ba Bambilor ceerno Amadou Djibi e miñum Ousmane ceerno Ousmane Djibi kamɓe kala ɓe jettama ɓe jarama ndeɗo yontere toon gonɗum to galle mabɓe to marode wallahi ha sortiji mawɗi e ujunnaji kewɗe e kadi wiide bisimilla e galle o parce que golle kalete nema ubbetaki sababu jittaki e woodi esa ɗum noon ko noon tigui bandamen ko oɗon keɗiri noppi moɗon poyi leɓol ngol ɗo Amadou Thioubèry machallah o firtini en te kadi o firini en holko woni leɓol jahowol ɗo ngol ko wona ɗum ko Amadou Thioubèry so tawi hande min mbi hol Amadou Thioubèry walla so tawi min mbi hol projet ji Amadou Thioubèry holko mbawɗa jabade min hande eyyi jarama haali guila fuɗɗode haala so tawi bambaɗo wiyama bisimilla haali pulago fuɗɗirima labbo dikko pula tan bamba demba haali muni foof haaliri kadi hoore mum gonga wona ɗum ko Amadou Thioubèry Ba jibina ko hamaraɓe ɗon jeeya ɗon mawni banggue hoddo noon ko fina tawa min noon e honam foof min taw kono ceernam hen ko babam est ce que ko heeɗi ko noon e kafe en kinkili fof ko mallore sukara fulareje nen ɗo de kala ko fulete ko jagata yarte jamma ñalawma batte ɓamtade darte gonga sa yiiɗi wonde ɓamtade noon a yadata jamanu mbasa wonde koɗo jamanu won conseiller Elhadji Tidiane an hokkimi ɗon conseiller yimɓeɗala wonema kono maɓe julɓe oyi sa yiiɗa wonde koɗo jamanu a yadata zamanu ndeysan oyi Amadou Thioubèry mbimomen hamin jooɗi bureau makko RTS scène national oyi aɗa andi sa yiiɗi yontede holno mbatta mbimi ala mi anda an Ilimane Gamaji oyi sa yiiɗi yontede a yurmoto sukaɓeɓe teddina mawɓe kormoɗa min ɗiɗa sahaɓe oyi ko ɓurɗa wawde e jeeyde ko pamɗe kinɗa hen oyi sa tagana a ɓooya dasdade zaman o est ce que woto ko pullo wuuri duuɓi capannayyi joyyi kedda ɗum haala makko ne haale Elhadji Tidiane an en calmini noon dono sampate président guinniyankoɓe jaadene jamanu fedde nde jibinama mbande innama mande innama mane waɗa jaɓɓal nder leydi e caggal leydi sababu o noon en jii guinniyankoɓe guila e baba adama kala ko golla moƴƴi guinniyankoɓe e pinal ngal woni sababu duusi ha woni
kono haɓe manki hettinede banggue laamu ga kamɓe guendiyankoɓe ko tampere mabɓe ne heewi hen koɓe gollani leydi ndi koɓe gollani leyɗele ɗe walla gollani diino walla gollani aaɗo ngal taɓal noon jiɗɗen sensude jaɓɓal kala jooɗotoɗo e leydi he yi en heeɗo en hettinen fodde men yolto taw wona guindenke fuɗɗi procéji tan délai mum timmi ene wiye mbuɗo buddiɗe Allah wawno juuɗe ala ngal taɓal paasi hakke hokkata hakke tetere yimɓe ma ndenda kuule kerse guittine gueɗal fandare men noon ko ngal ɗon jaɓɓal wannoon laamu ko min ko an ko oya guindiyankoɓe kala lamɗo jooɗiɗo ko guindiyankoɓe e pinal doucement ha gonɗa caggal Allah en laaɗum hoddiroje e duwaw jinnaɓe duwaw seremɓe wadde noon guindiyankoɓe ne poti hettinede e kala lamɗo jooɗiɗo hettinaɓe ɓe jogo jooɗiɗo toon ko ɗum woni fedde nde yaata beele hujjaji guindiyankoɓe ena jolto 100% eyyi waɗi fayida wannoon ko min ko an ko oya wadde a fotani ko ari fotono an cagginoɗa eyyi hankkadi en pewjitte en liggotte ko daña ko en dañat ko watte ko en mbaɗat ko waddete fof en baddare mabɓe kala mo Allah addi noon sen kaali guindiyankoɓe noon en gandi président Macky Sall ko guindiyanke saabu golli ken yi anime mo kala kadi mo Allah addi goɗɗo hankkadi guindiyankoɓe puɗɗi mbaɗi damari golle ɗe machallah e nodden noon Harouna aɗo gala jaalalo o urol to min jidiri fof min dokkodiri coggundi mamu Amadou Dikal woni sababu Amadou Harouna Demba Hawa Songomo min nodda noon gajeli ɗiɗi jumba hawa sir puneji mbima mbayrum limde ko rokkimi 6 millions 500 mille joni mi natti limde mi anda no foti ɗum heeɗiɓe fof ne gandi ala montage wallahi machallah noddi Ousmane Moussa Sadio Sangoura noon on fuɗɗimi lappol Jolof Ousmane Moussa Sadio Sangoura dokkal kolte tati e ndimaga sere ujunnaji capanɗe jeegom nde jettoren wuuro nde jettoren wuuro taw ɗum goni capanɗe tati e jeeɗiɗi e dammiri capanɗe joyyi e pucci joyyi e sartaji tati e 2 millions 200 wallahi machallah noon wori en jetti ceerno Hammadou Sammodi ñande keeso joom dokkal galle e Lagarous noon en jettat jaatiji men jontaɗo jaaɗɗo e jammanu Abdoulaye Bala on wiyama coɓeri ɗo tourisme ene gara ɗo pinal ne ara ɗo mi holluma ɗo mi rokkima ɗo galle o saaha joni toon dawami toon joftami marode wallahi so luwas ne muusi hankkadi min natti ɗum fam an ɓuuri minen Abdoulaye Bala ba o serniɓe luwas Dakar marode Ibrahima Diallo grand homme d'affaires jontaɗo jaaɗɗo e jamanu o wiyama coɓeri mbomi nam mi rokkima galle ɗi keewi de o ko pullo joom hayre olde Ousmane Bala miñiraɗo moƴƴo wiyama coɓeri mbomi nam woy bisimilla ma pour amiri étage ɗo hande galle ma paari foof bisimilla ma ɗo ñamde yerdene ɗo mawɗom dokkuɗomo mboɗo weltima mboɗo walluma e kala fanno jiɗirɗa min kajji ali wadde bisimilla moon télévision ma ara ha toon holla gandi noon Lagarous ko titre Afrique inchallah tourisme aji ɗi fof toon garata pine ɗe fof nen toon ɗon jiita gueloɗi jiiya kosam jiiya nebam jiiya nayyi jiiya bee jiiya baali jiiya pucci eyi ko nokkude wiyete Lagarous ma en gar wallah waɗandi ɗo ka puɗɗiri siftorde lenggo eyi lenggo jaa aɗa andi pulaari wiyata ko yiɗi toon nela toon ɓeydoto ko yawde lenggo pele ko joom suudam tata ɓelli kadi ko sehlam kadi ko almudam e communication kono en gaddorto kadi jeewo lelɗo ga ko noddirteɗo finde jaam aɗa andi ma pina jaam goƴƴiɗa goɗɗum wona gonga nde wonen hen deuxiéme femme ɓeydare ɓeydi jaam woni farisireɗo gueylel on noddirenmi hayre jama e tata ɓelo woni lenggo pele nayyi ɓelo nen en lawol ne ara on wiyete ko wonki wonki wona hani gata ko wonki mbiɗa yoreteɗo guila lenggo joɗade he makko machallah aɗaɗa wakkili de rewɓe tato hannayo wallahi ko noon ndeysan ɗo ko woyo guiɗo sonno wona yidde aduna fewnotake joom guiɗo foof yo ƴettu kañum jeeyi est ce que wadde mi ado nawde min mi salmini noon keynam hoot saga hoot mi salmini kadi dennagal ƴettu ha jeeyiɗo haade goɗɗo nawde en calmini kadi Aliou Kanté en jetti ɗum e Samba Jantalman noon Samba joom technicien o Samba ko baɗɗo kadi fiye ko waɗata ko Samba Diop Samba Diop joom diplôme technique
jettimo min jaarimo gorko mo diaspora Sénégal TV ndeysaan Amadou ɗo yo ar mamalla men ceerno Seydou ana sokhna Binta Oumar mi salmini on ndeysaan ala e ceerno Seydou gara commerçant mo bénéfice bonnandi magum noddi Siré Abou Soudar Binta Siré Ramata Oumar bani Lamine Samba e joom suudu mum Kadiji Oumar debbo pullo naɗɗo aljanna guila e aduna matode noddi Samba Janggoudi Ba Samba jantalman Samba haɗe waɗa noddi Sada Hamidou Alpha awɓi ceerno tawno waliw machallah e fof koye yiɗɓe Amadou Thioubéry Bari noddi Amadou Yaya Jawlimal Isma Mamoudou ndongo ñande Galeyaɓe joom dokkal ñale Mad Dia joom dokkal ñale omo gabo mbaɗa hamaraɓe woni Ibrahima Dia ɗo noon en ɓennata taw en calminani Adama Gaydou Alaji Adama Gaydou rokka nelde arta adda joom dokkal ngaari Bousra ndin woni kalalde Gaydou e premiére men galle mabɓe ɗo ko mbaɗago jawdi départ 300 000 bandi ken ɓe juuri ha woni 600 000 ko vidéo waɗa wona ko monta machallah on sa montage jolani wallahi ngaari ndine kadi ñande arata nde ko 4x4 mo suudu men SAS Alassane Fari jogui ɗum ko on addoye ngaari ndi e dina wala hamaraɓe Adama Gaydou e kumbali liide busu kange toroɓe sa welama nangga haday a taw dendagal noon hamaraɓe e galeyaɓe belnayɗe e wasa kodde e janjoli e ogo haalotake ha marsa en nodda noon maître Malick Sall ministre de la justice secrétaire kadi pétrole et gaz l'homme de social e Abou Diallo Balel maire meɗen e ancien maire Amadou Abou Diallo noddeteɗo Bergamane e Dahirou Dia l'homme de social ñaɗo janjoli machallah e ministre Aboulo en mbimo Dia en jetti en calmini en jaariɓe ko alda e paltoɗo nde tawno mo kala wonto heeɗi mon kala wonko golli en calmini Sie Kassé eɗen gandi ko gorko ñeño jontaɗo e ceerno Hamidou Mbo min calmini min jetti bandiraɓe kala e Daouda Djiby Diallo bawɗo joom dollar on uddi tan en fina tawa woni Yaya Djiby Touré en calmini Ali Seni Touré en mawni men sehil men Boubou Samba Dianga président en ɗam yirlaɓe Abou Samba Dianga en Mamoudou Isma en Hamid en kamɓe kala ɓe jettama e Elimane ceerno Demba e ceerno Abdoul Camara en ceerno Alassane Demba en kamɓe kala ɓe jettama e Kalidou Camara jamɗe mbawa en jettima en jarima en calmini kadi galle Mama Yero Boubou Sile kala ko jaati gueɓe men guila e fina taɓa e gardugol Abdoulaye Mamadou woni Doroy e Abou Miyuko en kamɓe kala en jahat
ɗum noon ko noon tigi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam jomen sahaji en yaroɓe kadam toftortoɓirɗam ko adi foof Amadou Thioɓeri jogorɗa uddirde yewtere nde koye namdal men jillu ne won noon gonɗen ɗo koye yewtere men wiyetede jillu men so tawi en mbi jillu men ko yillade e yilloyade mboɗo sikki noon so tawi en namdima gorko bambaɗo holko firti yilloyade e yillede eɗen gandi mo haalen ko ɗi fayida kono ɗum foof e wade noon waktuji ɗi koko gasi ha laaɓi ha wi ceer nde wonno plan no heewide seeɗa ala ko barke woodi ɗum noon Amadou Thioɓeri konngol cakkitingol ma eyyi jarama no mbiɗen ni tan yo Allah selli sembina mone foof nan nangga e jillu ko guesa bamum ko ɗoftal dawa so remi wasa furgude nde tawno jillu ko ɗum woni jokkere enɗam ma jilloɗa jilleɗa wadde noon jokkere enɗam wawa yaade taw jillu ala wadde noon bundi jokkere enɗam ko jillu woni nehande ɗo ndiyam debbata on jarama ko Amadou Thioɓeri Ba to Hamaraɓe mo commune ogo mo région Matam mo leydi Sénégal ɗum ɗon arti to wondo ala to yano yewtere meɗen jillu ko ɗo kalneten ha saaha goɗɗo inchallah ɗum noon en jetti karallo men o wiyete ko Samba Diop en jettimo no hannirta ni Aliou Kanté mawɗo programme a salminama ha toon to Fouta kono kadi en jetti patron meɗen mo gandanɗa hoorema ne waɗa golle fayodinde toon to France kono kadi omo waɗa golle fayodinde ɗo e Sénégal o wiyete ko Abba Sarif Haydara walla mbiyen Karara machallah min calminima min juurimama te kadi min beltanimama ko wona ɗum ko en calmini moni kala mo gandanɗa hoorema ene yeeɓa en te kadi ne welto tuggande ma tan ko wasa koddenaɓe foof en calminiɓe e kuuɓal kono noon kadi en jejjitta jinna men nen toon to France en calmini moni kala inde mum e yettode mum banda men yaade arta bonani kono so Allah jaaɓi ma en gartu e jewte meɗen goɗɗe taw kadi ko hakkude men e gorko bambaɗo ɗum noon Amadou Thioɓeri uddu jehen eyyi jarama yalla selli sembina yettina fandare yo pam tan jillu ma yillo nder leydi yillo caggal leydi tawno jillu joɗaki to gotel ma yillodire nde enɗam jokko pinal yaara yesso développement dañe ɗum ɗen jarama Kadia Aliou Wadda debbo ñeño malaɗo wone kadi pinɗo e fina tawa kadi yaade zaman o ɗum ɗen min mbima ya jokku golle aɗa heeɗa aɗa hetta aɗa hettina jarama ɗum noon gasi ha laaɓi ceer ha altine goɗɗo so tawi jeyɗo ñaawi Amadou en jeehi déjà